Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe en garti e windande men jokkere. Alhamdulillahi bil alamin en jangguino fatiha o ɗiggi mataw. Hande eɗen janga simora wonde. Ayi ɗo ba siñiƴe mimarak alif ay lam ha saqiru alif lam ara ay ha tongu mim ay alif joɓiɗo nonarak alif lam ara ay ha tongu jubriya mimarak on jiide joni hande jangoton ko qaaf toɓɓuɗo laamara ay qaaf toɓɓuɗo nani laamara alif ayna baaliɗo wowtaƴƴo raadel jubru ba ara baajor alif lam juburuna alif taƴƴo ay sinara andi mim lam kef alif lam juburuna alif taƴƴo sinara alif ay lam colal nani ha saqiru alif lam juburna alif taƴƴo ay sinara daga faami a jangi ɗum ɗo henne ala ko woni ɗo komi janginanoma e nder limto maɗa abajadama joni qaaf toɓɓude nani lamara nani alif nani ayna baaliɗo nani ɗo ko wow taƴƴo radel jubru ba ara ba jorɗo alif lam juburna alif taƴƴo sinara janganoma ɗo ko mim lam kef alif lam juburna alif taƴƴo sinara janganoma alif lam colal ha saqiru alif lam juburna alif taƴƴo sinara janganoma joni noon ɗo on jii ay on jiide on jiide ɗo ko woni ɗo ko fof so rendi nanta fatiha to ɗum ɗo fof so rendi ene fatiha ko woni ɗo fof so rendi ene fatiha ɗum ɗo fof so rendi ene fatiha on jii joni oɗo woni mo ala e fatiha o shintoyɗo oɗo ala e fatiha oɗo ara nanta fatiha alif nan toon lam nan toon o taƴƴo nan toon siiƴe nan toon o taƴƴo nan toon siiƴe mo sinara ko gotum alif lam oɗo ala e fatiha oɗo ko juburna ana e fatiha o ene e fatiha alif taƴƴo sinara won siiƴe wadde en paami hande ko oɗo janguɗon mo ala e fatiha on jii oɗo janguɗon mo ala e fatiha on jii on jiide wadde on kiɓe joni min sharri waswasil khannasi ay min sharril waswasil khannasi ay min nani mim nunarak ay min sharril waswasil khannasi ay sharri o oɗo shintoyɗo ala e fatiha oɗo ha tongu ha cewde ala e fatiha on jii nden noon ba siñiƴe mimarak alif lam ha saqiru alif lam ara ha tongu mim alif jowiɗo dow nunarak alif lam ara ha tongu jubriya mimarak ɗo ko qaaf ya toɓɓuɗo lamara alif ayna baaliɗo wow ya taƴƴo radel jubru ba ara ba jorɗo alif lam jubruna alif mbiya taƴƴo sinara ɗo mbiya mim lam kef alif
laam jubru na alif taƴƴo sinara alif ɗo ko laam on ɗo ngel ɗo alifel nder ngel wiya laam wiya colal he saqiru alif laam jubru na alif taƴƴo sinara ɗo so ɗiggi mbawa ɗo on ji ɗo ko mim nunarak shintoyɗo ara alif laam wow taƴƴo siñiiƴe wow taƴƴo sinara alif laam ha cewɗo jubruna alif taƴƴo sinara oɗo en jangimo ganda ko ɗo o woni o en jangimo ko ɗo waɗa on paami hande en jangi simora naasi en jangina fatiha hande koye naasi gonɗen e yaade e ngari hen ha ɗo gongol timmiɗen simore nde beele wawa ɗiggude no moƴƴi ala ko woni ɗo ko on janggani bisimillah janggen ba siñiiƴe mimarak alif laam ha saqiru alif laam ara ha tongu mim alif jowiɗo nunarak alif laam ara ha tongu jubriya mimarak ɗone qaf toɓɓuɗo laamara alif ayna baaliɗo wow taƴƴo radel jubru ba ara ba jorɗo alif laam jubruna alif taƴƴo sinara ɗo mim laam kef alif laam jubruna alif taƴƴo sinara alif laam colal he saqiru alif laam jubruna alif taƴƴo sinara ɗo mim nunarak shintoyɗo ara alif laam wow taƴƴo siñiiƴe wow taƴƴo sinara alif laam ha cewɗo jubruna alif taƴƴo sinara ndeka noon ɗum ɗo fof ene fatiha ha heddi ɗo oɗo shintoyɗo e oɗo ha tongu wadde nani ɗum ɗo ala e fatiha oɗo shintoyɗo piccuɗo ala e fatiha oɗo ha tongu piccuɗo ala e fatiha on paamide moƴƴi de ko heddi ko fof noon fatiha mo ñaggunoɗa o ɗum ɗo nan toon to so ɗiggi tan andu arti ko ñaggunoɗa ba siñiiƴe mimarak alif laam ha saqiru alif laam ara ha tongu mim alif joɓiɗo nunarak alif laam ara ha tongu jubriya mimarak qaf mbiya toɓɓuɗo laamara alif ayna baaliɗo wow taƴƴo radel jubru ba ara ba jorɗo alif laam jubruna alif taƴƴo sinara ɗo ko mim ɗo ko laam ɗo ko kef alif laam jubruna alif taƴƴo sinara alif laam colal he saqiru alif laam jubruna alif taƴƴo sinara ɗo ko mim nunarak shintoyɗo ara alif laam wow taƴƴo siñiƴe wow taƴƴo sinara alif laam ha cewɗo jubruna alif taƴƴo sinara on jiide joni noon teskuyema wone toɓɓe he ay toɓɓe ɗe ko ni mbayi so woni less ko jubur wiye ba ay so woni ni dow ko jubur wiye na ay less jubur wiye ya ni jubur wiye ta on ji ni so waɗi ni ko shin ay toyɗo so waɗi ni tati ko hun endu on ji toɓɓe de ko ine mbaadi wotere less ko jubur ba dow ko jubur mbiya na o ko jubur mbiya ya o ko jubur mbiya ta on ji jubur mbiya ta o ko hun mbiya endu a sun toyɗo sun endu ɗe toɓe mbaɗa mbattamaji hakkille moƴƴi haɗa jiɓodirde ɗe on paami jubur mbiya ba jubur mbiya na jubur mbiya ya jubur mbiya ta
ɗo ko sintoyɗo hun endu gasi ɗo tan teftoɗa mbawa andu toɓɓe jahoje ɗe jubur ba jubur na ay ba e na ɗo ko ya e ta ɗo ko ha ɗo ko sha e sa gasi jubur ba jubur na jubur ya jubur ta sintoyɗo ɗo ko hun endu on paamide moƴƴi de joni noon allo mon nani ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañirɗon jangon ɗigga on koola koye mon ƴeewon baawɗo camorɗo on ɗakkoɗon sara makko o holla on ha mbawon on saaha ɗigga nafa on jiyani balla on nodde min 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jawa sabo nodda en saggirɗa ma a saggani noon alhamdulillahi rabbil alamina o ko musidɗo mon guiɗo mon almudo mon nder e boowal yaya li kala sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam on ƴette kuɗi mon e bindi mon nani ƴette wassalam